bismillahi fuɗɗorade inde allahu taala arsilame allah en woni fulɓe yiɗɓe pulaaru yiɗɓe koye mumen taweteɓe e sunna muhammad ɓe goppata farilla min mbi assalamu aleykum ko salminama yo jam ikisar wonni moɗon wona e kala fulɗoɗo woni oɗo jotani min jooɗi ɗo noon ko ɗum mbayniigo ñaagade jiitidal e jam ɗo e radio RMK radio médical mairie Kaolack kongo radio min garno hoɗade ɗo korugal ngal welima sa Allah miɗen mbaɗa mbayniigo omo min tawnoɗo ko gorko pullo ɓorniɗo paɗe pullo ɓaɗi yiyam pullo ɓorni wutte pullo elimane Demba Juma jallo sabude jeeri wande e sukuro Demba Juma jallo elimane ka journaliste wona ɗinɗi leñol muɗum daraniɗo leñol muɗum gadduɗo fodde ko on min mbaldiɗo min fini e jam minen mbaɗa mbaynigo e hitande lan 2020 le 9 mois hande ko ñalawma meɗen alkames ɗo e Kaolack naggan ina wayno hande mbiɗo joɗode Abou Bade Sala ina wayno hande mbiɗo joɗode Amadou Abdou nde tawno ko yimɓe leñol mumen kadi oɗo journaliste mo min joɗoy ɗo ko ɓiɗo mumen ittannema ɗo e Kaolack addanma fa Saare Dengere Samba kadi jabbi elimane ka o ko selma ko giɗo Mamadou Abdoulaye wondiɓe oɗo mo ceerni mbiyata andu fodde kambara laaɓe denal e juuɗe Demba Biram kitao e juuɗe Abdourahmane Ceerno erɗo o e juuɗe Mamadou joni noon Demba Biram andu fodde noddi yero siran jaa andu fodde kiɗo monani ande fodde jaɓi elimane ba woni golle seka andu golle kumbe jaɓe ande golle jaɓi nane pular elimane ka so en jooɗima ɗo e radio médical eɗen ɗo ciftora fedde dental pulaku dendingal endam président o wiyete Seydina Aliou Diallo yetta Khalifa Ndour on woni Khalifa o halfi dendagal mairie o tawreteɗo teddungal ko giɗama elimane ka eɗen ɗum beltina ɗo te fedde dental fulɓe minen mbiya yon ɓeydu golle ɗe wono Adama Nenne Binta albarka ñande Saare Ali Konne wondude e Sow Alassane Sow Sekana Sow a teddinama wondude Amadou Diallo to e Italie deuxième capitale Mila Abibou Yaya Diallo yata goto so ruttimene koyngal mum nokketake wondude e Dawda Ba to e mbaɗa kon mi yetto Hadji Cuutel Faty Maram min Amadou Hadji Cuutel Fatou Diallo ɗum ko tokoraɓe nder fedde o wi Faty Diallo tokoraɓe e nder fedde Ammarou Ba holoɗo Sare Mamadou Ba o wi teddungal Ammarou Sow Ammarou Ba on woni Ammarou Ba Sare Mamadou Ba to e Saare Mamadou Ba Monsieur Ba kam woni secrétaire général Moussa Ba secrétaire général joom secret Ibrahima Ba
wondude Ibrahima Kalilullahi bayata almami ke baba almami ke baba albarka nyane ndofan rumano haruna wali jeerudo hajiratu kadi fadi busel modi jamdula awi busel modi jamdula so yetta albarka nyane mbur albarka nyane ko jelwel ko alaaji Mamadou Juma tayina noddunomi Isa alhaji Mamadou Juma wonde Mansour alaaji Mamadou e jibi alaaji Mamadou hakkila mare mer ummi jahto to ndofan kanyum elimane ka o wi hakkil mudum ari e mer ummi jayata to e ndofan mer ummi immano pulago faro wada immano pulago sasebo demba aljuma gondude e demba aljuma mer khadi sala beso mer kadi sala